assalamu alaykum bandiraabe en ndardi hande soxna maymuna job ummito ha to leedi murtani ari tawtere do dibgol juma gol minan namdom hani no yiri dibgol juma o salamina mon juram ban men on nyaagam duwa no fiwonel dam duwa e ken ko weltaan tan woni e men ma sha Allah o dibgol juma gol rewi lawol e den nyaagono cherna jo tan ko yallo julli balle makko mo dina botte makko e nduno ko president makko sallallahu alayhi wasallam boynumo do sabar annabi sallallahu alayhi wasallam e premier ministre min amadou ba danagal gallo bandiraabe fof on salminaama on juuraama on beltanaama welta taw woni amen ma sha Allah rewi lawol mi salmini mon mi juuri mon weltaare tan on salminaama on fof kuubal o ko min mon job Hissien Abdoulaye Diop tengeji jodi mi ko Mauritanie on coordinatrice dolel Amadou Ba Mauritanie on salminaama on juuraama beltanaama ay assalamu alaykum en darde sohna Ramat ay no mi hatu leedi Mauritanie en ndirda hande nyalawmo ma sha Allah ko arti ko mi salmini bandiraabe mi jorim dumen jetta Allah mi jetta president Macky Sall mi jetta jio sernaabe jumaaji be mi tawtraama gudditaal juma o min duyimo yalla hokku en tawtreede gudditi jumaaji kewdi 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 limti limti gudditaal ngal yo Allah wadane en suturu min doni mi cerno yalla jurmudo balde makko mo jina battane makko min doni mi president Macky Sall yalla ko sagu makko ko fani ko yidani hoore makko mo jere yo Allah wadamu ko koye gouvernement makko e bandiraa makko e Senegal di fof mi ñaagari moma deere yalla hokku mo deere yalla wat suturu yalla wat suturu koye leyde leyde le takkiide makko fof yalla wadane en suturu e no wassalam salmini on mi Ramata Samba Diop min ko kaheydi gar do tawtrede gudditaal juma o ñoom min duwima Allah fof en tawede heddi ko on on jaaraama ndaram anda tv weltini assalamu alaikum cheikh mohammed assalminama juram ande ka gar do taw tre do di gol juma gol men namdo ma hono jirda hande nyalawmo ay ma islam wa rahmatullah wa taala wa barakatuh nyalaw hande so wana weltare rek fuddi fo nan jettume dendangal juma mon cheikh na cheikh amadou jani rahmatullah wa taala ko madin class ma sha Allah de president Macky Sall wadi do golle jodde ma sha Allah fulbe fof beltima hal pular fof beltima hande ko mbimi en mbimam gila e foto hay madina france hay matam hay soje hay lerabe hay fodor hay gamay hay ndum fof ngari do tore malom hande aljuma machallah ko weltar vraiment min ngi ngi fe fe min tinu ko amen kad min ngandi hal pular wonto woni senegal machallah min ngadda ma hakkunde dakaru min dokkama to tere machallah hal pular ma hito juma ganda hor ma bo fera wad machallah min beltum no fewi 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 e calmini on jinnaaɓo min sila hamme min Samba hamme en leeremnaaɓe fofo en duurima jinnaaɓe en tankide ñanno ceerno ceerno Amadou yo Allah yurmoomo yaa foof haarnama Allah jarni hen koye sakkanaaɓe e duunaade machallah hannde yo won aljuma jaɓaaɗo yo won aljuma jaɓaaɗo yo won aljuma jaɓaaɗo yo won aljuma jaɓaaɗo machallah assalamu aleykum wa rahmatullahi wa taala wa barakatuh jaaraama eeyi hannde ko wonno ngarɗe am nde miɗo salmina fof ko wonɗo ko mbiɗa assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu julɓe Allah ɗum ɗo ko pulagu manam yimɓe gaari tan weltare e uddidude diine uddidde jama o e yettude Allah e nelaɗo muɗum sallallahu alayhi wa sallam e sernaɓe amen juma o yettude kadi juma o emi salmina leñol boolem arɗo ɗo e leñol kala ko ari ɗo mi salmina mi salmina juuroɗo namɗo ko jam tan wona eyyi ɗo noɓe beltima ɗo woni holliti yimɓe ne diine en nder Sénégal hande Sénégal ala ko ɓuuri ɗumen ɗo ɗeɗo ni diine ene uddita oɗo jama ceerno amen no iwa ɗo ha gunas ɗum ko yettere Allah minen jetti Allah e nelaɗo muɗum sallallahu alayhi wa sallam minen paano ɗo komin goni ko ɗum woni yimɓe fulago alhamdoulillah miɗo welti e leñol amen ngol mbiɗa andi ala mo ala ɗo mais wona kullani no ɗum ni ala e waɗuna alhamdoulillahi rabbil alamin assalamu aleykum wa rahmatullah en calminama ceernaji mi calminima beltini en guurima en beltinima leñolngol foof leñolngol foof beltinien kala juuɗo e juuɗo ko woni weltanama tentuma e leñol hal pular en beltinima ceerno Amadou Tidiane radiallahu taala anhu en beltinima monsieur de président de Macky Sall dendagal e leƴƴi ɗi foof ko wuri ɗo henam ɗo kala ko duwaɗo Allah koko jaaboto wona ha ɓooyene eyyi vraiment en beltinima fewi ha ɗon wawi ha fewi assalamu aleykum wa rahmatullah
السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أشكر جدا على جلنا محمد صلى الله عليه وسلم. غريب عند الجماعة بكو. قرب الشيرنا وتجيان خريف المدينة بناس. قرب من الحج مكسل. تجد عند المدن كذي الأرزقين ما له أرزق تنت الجماعة. فهو يجد على سن أول تاري إدوانا الدين أصلان وفوق إدوانا السنغال. يا الله بيد جم يا الله بيد جم إن ذا السنغال إن ذا عنك تاري السنغال هو يا الله وين جم يا الله كيف سكر بيدا شو جارم؟ أي ما شاء الله جارم مخير. خلاص لي وقت. سن بتاعي إن ذا جس في يا خم تنني ممودي في الجمعة جبابي. يلون لا تلام ما في ستهواي تاي. والحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين الحمد لله. فمن دني فمن دني تنوي الحمد لله رب العالمين جت الله. Ningi sante yalla bu baax bi ni yalla maye ñu fekke tal ñew ci neegu yalla bi cierno diko inaugurer julit yalla yépp ñew tew fi contane nañ lool diine l'islam amati nan nam yalla yalla guddal fan khalifa general yi nekk ci rew mi yépp nit diine kër diine yépp ñepp ñew tew nañ li moy l'islam senegal jam rek fakk yalla yalla defal jam defal ko bëpp julit defal ko kep ko xamne yaangi xey di yewoo fi senegal mbolo mi nak fess nañ fi del li moy wonne senegal nit ñi jam rek lañ bëgg am yettu da Allah e julde Muhammad Rasulillah sallallahu alaihi wasallam ko weltare monde wonande min do na ko e juma bop buddi dal juma hande vraiment min beltima parce que doynam ko bibi fulbe wonde senegal fo kawri doynam ma sha Allah alhamdulillah ko weltare no feew donc nak min bi yo Allah jurn rek a jur insha Allah rek donc hal pour refone ndo yentude mon grand frère Ablaye Awwa Excuse-moi, oh là là.